Allah wi la ayatin ko dalillaji gotin paago hattan amen wa in ko woni fi kunna min latinoma la mubtalina minen ko min jarribinoɓe yimɓe annabi nuhu e nelde nuhu e mabɓe e wajade de Allah wi humma ansha'ana min puɗɗi min ba'dihim caggal ɓeɗo qarnan yimɓe akharina woɗɓe holɓen yimɓe annabi huudu Allah wi fa arsalna fihim min neli e mabɓe rasulan nelaɗo minhum jeyaɗo e mabɓe nde nelaɗo o yetti holko o wi anu ubudullaha gotiɗine Allah malakum alana on min ilahin deweteɗo gayruhu ko wona Allah afala tattaquna ko haɗi kulon wattande ɗum ɗon ko gonɗi noon Allah wa qala al mala'u délégation min qawmihi e yimɓe makko kanko annabi huudu alladina no ɓen kafaru yedduɓe Allah ɓen mbi wa kazzabu penni bidiga ila akhirati anani de e kawrangal lahara ɓe ganduɗa ko jogorɓe natoyde jeygol Allah wi wa atarfanahum min nemininoɓe noon fil hayati dunia e gurnam aduna ɓen ɗon holko ɓe wi ɓe mbi ma haza wonani oɗo huudu illa basarun so wona ko ɓandiyanke mihlukum yerumon yakulu omo ñaama mimma ta'kuluna ko ñamaton min he mum wa yashrabu o yarata mimma tashrabuna ko jaraton e ko jaraton ko ɗum o yarata wala in ada'atum wallahi so on ɗoftima basaran ɓandiyanke mihlakum honono mon ni way innakum onon idan on saha so on ɗoftimama wala khasiruna ko on pertuɓe onon de on gonata faɗɗaɓe so on deftima neɗɗo ɗum ko ɗoftata ɗon neɗɗo aya'idukum yati o fodantu on innakum wonde onon ida mittum so on maayi wa kuntum turaban on gonti leydi wa idaman on gonti ƴiye o wi annakum wonde onon mukhrajuna ko on yaltinteɗ o wi so tawi on maayi on gurti oɗon gonta yim hay hata woɗɗi woori wona gonga hay hata woɗɗi woori wona gonga bima tu aduna ko parano ɗon ko wona gonga o wi ummital kay ko wodani tan wona gonga ɓe mbi noon hay hata woɗɗi woori wona gonga ɗum wawa wonde ummital wawa wonde in hiya wonani gurdam ɗam Allah sifanto en ɗam wonani illa hayatuna dunya so wona ko gurdam men aduna tan na mutu mayen wona haya gurten ay en maya tan jibinen ɓiɓɓe kadi guura caggal ɗum kadi ɓenne kadi maya ɓiɓɓe mon kadi guura ko ɗum tan woni ko Allah wiya ɗo maya gurta koey maya gurta woni no jibina neɗɗo an maya kañum heddo woni a wurtiɓe mbi ko ɗum Allah bonni ɓe muddi ɓe mbi wama nahanu wonani enen kaydi mabo usidake en ummitinteɓe in huwa wonani oɗo nelaɗo kalanowo en wonde dargane woodi o wonani illa rajulan so wona ko gorko aftara omo fepiɗo alallahi Allah kadiban fenani wama nahanu enen wonani enen kay lahu wonandemo bi mu'minina ke en gonɗinoɓe wonde so neɗɗo mayino wurta en jogarani gonɗinde kala annabi huudu o wi rabbi jomam unsurni wallam bima kazzabuni keɓe penni ko kala Allah wimo amma qalilin ɗo ko ɓoyata tan wimi ko ɓoyata seeɗa tan muñ tan amma qalilin muñ seeɗa ɗo e seeɗa tan la yusbihunna ma ɓe battin nadimina keɓe nimsiɓɓe Allah wi fa akhadathum as-sayhatu ha caango lepte e halkare nangiɓe bil haqqi e gonga ɓe maayi Allah wi fa ja'alnahum min mbaɗi ɓe ghuha'an keɓe nduuyri ayno huɗo heerko so weɗima no weɗortoni Allah wi mbaɗi ɓe Allahu akbar fa bu'udan goɗɗal yurmede kay lil qawmi zalimina wodani yimɓe ɓe ganduɗa ko toñaɓe Allah wi humma ansha'ana caggal ɓeɗo halkede min puɗɗi min ba'dihim caggal no ɓe ɓurunan yimɓe akharina woɗɓe Allah wi paamaɓe min kalkiɓe keewi ay yimɓe ma ɓe an Muhammad noon min kalkirtaɓe yow haalamɓe mbiya ma tasbiqu min ummatin ajalaha meeɗani adade leñol yo leñol lajal mum ko dottana ko guurata ko ma yonta tan nde maya kamɓene ko ɗum tan وما يستأخرون بنيم ننتاك سيونتي ثم أرسلنا اللي من نلي رسلا أن رسلنا نلا بأمين تترى إريو لرد بفردي كيرو غوتو اندو لرد كلما جاء أمة كالند النبي كالند أري لنول رسولها نلا أمم كان كذبوه لنول نقول بندو كذبوه ببندو اللي فأتبعنا من دونيري بعض
ba'dahum yoga mabbe ba'dan yoga min kalka be min gadda be ben so murti min kalka min gadda won non tan ha tan gadaro Allah yu waja'alnahum min badibe ahadisa ebe gonti jewte ebe goni kambe goni yewtere yimbe jodi fo gono koy haalde kaari en kalkinoma kaari en kambe on be gonti tiyataruji ta fa buudan goddal wodani yurmede li qawmin wanandi yimbe la yu'minuna be gonqinta Allah wi humma arsalna caggal edo nele min neli Musa gorko wiyeteni wa akahu kanko miniko en wiya Haruna min tottibe bi ayatina wondude ayaji amen wa suldanina dalilu mubinin pen salamu alaikum kono ɗum woni min neli mo ila fir'auna fewde gorko wiyeni wa malaihi e dental mum fastakbaru ɓe mawnikini gomɗinde Allah wa kanu ɓe laatima qawman keɓe yimɓe alina ɓe laatinoma keɓe yimɓe folnoɓe bani israilien toñenge mi wa kanu ɓe laatinoma qawman keɓe yimɓe alina ɓe ganda ko folɓe bani israilien bi zulmi saabu toñde fa qalu ɓe mbi anu'minu li basharayni minen min gomɗen yimɓe ɗiɗo mihlana yeru amen wa qawmuhuma yimɓe mumen lana wana min abiduna ko rewannoɓe min yimɓe mabɓe ɗofti ko minen min ndemami hol sabab Allah wi fakazzabuhuma ɓe penni Musa e Haruna fakanu ɓe laati min almuhlakina koye halkaɓe ɓe jeeya Allah wi walaqad atayna wallahi min gaddani Musa alkitaba deftere la allahum ɓele jo bani israila en yahtaduna ene pewira sabu deftere nde Allah wi caggal halkeri fir'auna e yimɓe mum ko nden deftere nde ari anani de bisimillahi wa ja'alna bana maryama Allah wi min mbaɗi ɓi maryama hono Isa o ummahu kanko yumma ko min mbaɗi ɓe ayatan keɓe hawnide Allah wi keɓe hawnide wa awaynahuma min tappiɓe ila rubwatin fewde nokku enen mbiyata tulde amsinde o woni baytul muqaddas won wiɓe ko Dimasqa won wiɓe ko Palestine sababu zalika anna malikan anani sababu zalika anna malaka zalika zaman kana arada an yaqtula anna malika zalika zaman lamdo on ma sa kana arada an yaqtula Isa o yidino warde annabi Isa kanko o don lam fa harabat bihi ummuhu yummakko dongimo kanko Musa do kanko Isa ila tilka rubwati fewde den ma tulde wa makasata biha kanko yummum Isa o nyibi ton fodde masalan duubi sappo e didi hatta halaka zalikal malik ha ngal ma lamdo on don lamdo halki on saha kanko Maryama o arti kanani dum woni wa awaynahuma min tappi Isa ila rubwatin Isa e yummum fewde tulde zaati qararin tulde ne ganda ko foto dirde ne neddo ene wawa hodde wa ma'ini ne wadi cewde ndiyam dogoje min bi ya ayyuhar rusul e hey mon nelaade kulu nyame min tayyibina tayyibati e gede dagi wa amalu salihan golle mojje nafle tule farillaji inni no min bima ta'maluna ko gollotun alimun ko mi gandu mam yobot wa alamu gande anna hadhihi odo dine ummatukum ko dine modon ummatan ko dine wahidatan got anani dai wa ana rabbukum minne ko mi jommon fattaquni dento de kam fataqadda ube certi kambe fataqadda u kambe rewbe yo cerndi amrahum dine mabbe baynahum hakkoy mabbe zuburan be mbadi taje kullu hizbin in tampide fedde bima ladayhim ko woni do mumen to bange diine farihuna ko dum beltorto fedde fof ko jogi ko dum weltorto be mbiye min ko dum do min jogi be mbiye min ko dum do min jogi do yemi ko dum do min jogi Allah wi fadarhum woppube kambe heferebe fi ghamrati me majjerma be hatta hinin ha do e dumunna seeda tan habe mayata Allah wi ayahsabuna onon ndedi seeda mbari bi fulay tukode ayasabuna yati on be cikkar annama numidduhum bihi ko min dokkibe ko e mudum min maline jawdi wa badine bibbe e der aduna he ko min dokkibe ko be cikkata nusari ulahum e min jaccina be fil khairati muddereji Allah wi ala koy balqatu la yasuluna be ganda dum do ko beynare innal ladhina hum min khashyati rabbihim be ganda e kulul jum en mushfiquna be ganda ko jengjotobe en kuli lefte Allah wal ladhina hum be ganda yu'minuna ko gomdinobe be ayati rabbihim e kawnibe joomun walladina hum be ganda kanyumen la yushrikuna be dendinta bi rabbihim e joomun goddo dewar tan ko Allah goto walladina eben yu'tuna be ganduda be ene dokka ma taw
ko dokkano yu'uduna yu'tuna enen dokka ma ataw ko dokka ebo gaddata be gay ebo gaddana kambe gay ya du tima fitu potata adu ataw walladina yu'tuna be enen dokka ma ataw anani de ko dokka min sadaqati wal a'mali salihati enen dokka dum ene cakko ko dokka ko ene totta yu'tuna be ene totta ma ataw ko dokka o ulubuhum ko be tottata ko berbe mabbe de wajilatun ene kuli ma taw Allah jogorani jabde ebe ndewa Allah ebe kuli ma taw Allah jabata golle de ebe cakko ebe kuli Allah jabata annahu wonde kambe ila rabbihim ebe janana ebe ngandi fewde jomma beraji una ke rutoton Allah wi ulaika ben kay yusari'una ko be woni waddobe dandu fil khairati e mujjereji wa hum kanyumen sabiquna laha ko adibe hen e gandal Allah Allah wi wala نكلف من دفتا نفسا في تانو إلا وسعها سوانا فد حتى بغندا kala ko Allah rokki men en dokka o wi ko dum woni non berde mumen en kuli e ko badata ko sabu ay wal halu anna qulubu khaifatun min adabi qubuli o wi amalihim o wi berde mabbe en kuli sabu wasde jabede golle mabbe mojjede lima qama bi qulubihim min jalalillahi sabu ko dare berde mabbe e mawnugol Allah wa haybatihi wa izzatihi wastighnaihi walidha warada أبي بكر الصديق رضي الله عنه أوي لا آمنوا مكر الله ولو كانت إهدى قدمي داخل الجنة والأخرى خارجها كان سيدنا أبو بكر أوي كان هو لك هذا الله دون دو فايدال غوتال اندر الجنة قال ما تشغل سوا ناد هو لك الله غبي ده هايسي والجوكر هو لك سيدنا أبو بكر الصديق هو لك o hoolaki Allah don to hen koyngal gotal ne der aljanna ngala suwa tawde ngala o hoolaki wa wiide yaltu joni annene hol peccede piro da biya ko ni podda ka na ro aljanna ro on dadi madu so wana de fenata wa kana kathirul buka'i min khashyati Allah wiyama kanko Abu Bakr Siddiq o mo heewi bojji sabu hulde Allah hatta asarati dumu ha battini gongdi fi khaddahi ko makko hayso sulmima gondi hankani badi laabi do ayir montra Allahu akbar sabu hulde Allah enen ne meda hul enen wana hulde wana wayde ponde wana wadan mayde kay wana Allah wala nukallifu nafsan min dafata fitanu illa wus'aha sawana katan dum sanadda hattanani julirde darde julire jonde mo hattanani julirde jonde aywa masalan julire lande mo hattanani horde nyama wana ko non Allah wi gasi wala dayna Allah wi enega amen kitabun deftere yandigo bil haqqi halore gonga kala ko neddo golli nan ga hede winda hen golle mum toñange ala ko hum pittali di non golloji di la yuzlamuna toñataaki neddo usantake baraji mum bi golluno beydantake bakkar mudum bal qulubuhum daccu berde mabbe kambe hefere fi ghamratin woni koy puyna min hada e o qur'an walahum en woni be a'malun golle min duni zalika ko wana golle julbe be hum kambe la ha wanande den golle amiluna dum be gollata fa yu'azzabuna alayha be golla dum be lette hatta ida akhadna mutrafihim asatawi min nangiri nemina nobe mabbe be patrangebe min nangiri don bil adabi lefte ida hum jiya kambe de kayode ken yaj'aruna e be bamta sawtuji be ngulla la be bi Allah Allah la taj'arul yawma hora ngulle hande minna am innakum sonon minna do amen do la tunsaruna on kadataake lefte hande kon lefte tebe tan sabu arkanas latinom ayati qur'ana o tutla alaykum en durcittano e modon de wonno dum do ko ikhbarul waqi ko benni arata ko benni halete do jodi Allah wi ndo ko jogori aroyde dum Allah halante en do fa kuntum on latinoma ala a'gabikum aywa e cagle mon tanki suna odon duttotono son kalanama mustakbirina odon mawlikini elimanagal bihi sabu anani mustakbirina bihi odon mawlikini don ay bil bayti ender suudi he odon mawlikino elimanago bil bayti
awil hurumi ɗo wonno makka ɗo oɗon mawnikino ɗo bi annahum ahlahu wana sabu kamɓe goni masala anani de samiran bihi samiran oɗon denti oɗon mbaɗi kirɗeli moon samiran oɗon kira oɗon kaala jamma sara suudu ɗo tahajuruna oɗon kinkiƴini on ɗanotako oɗon toña qur'ana goppon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah wi afalam yaddabbaru qawla mbele ɓe miccota ko konngol andi o wi hatta ida akhadna mutrafihim bil adabi ida hum yaj'aruna andi oɗo ida deuxième o ko mo faja sabu ida oya so wonino ton tawi ko on ko sarɗi o wonno nder oɗo waɗanno fonno wonde ko fa ida hum yaj'arun kono noon ko ida mo faja sago wawata wonde ɗum tagi alfiya joom alfiya o wi wa takhlufu lfa'u ida almufaja'a ka an tajid ida lana mukafa'a wawa wonde ko mufaja'a sabu oɗo ida ko zarf lima yastaqbilu khafidun li shartihi mansubun bi jawabihi wa ida stana li mufajatu qa'imatun maqam al fa'il wa madari darogal fa ko wattake fa sawi fa ida hum yaj'arun tan sala nakki wada no way allawi afalam yadabbaru al qawla mbele be mi cota ko kongol am ja be jeeba qur'ana tindinɗo wonde nelaɗo Allah o ko haala ko gonga be jeew am jaahum ma taw kanko nelaɗo Allah o adde mabbe ko malam yaati koko arano abaahum babiraɓe ɓe al awwalina adiɓe ma taw o haalani ɓe koko babiraɓe ɓe kalananoka ɗum waɗi ɓe yeddude nelaɗo Allah aha am ɗaccuni ma taw boom lam ya'rifu rasulahum ɓe ganda nelaɗo e mabɓe o fa hum kamɓe lahu wonande munkiruna ɓe jet ma taw ko ɗum addani ɓe yeddude nelaɗo ɓe ganda nelaɗo Allah kono ɓe gandi ke sinno ko yimɓe kay ɓe gandi jibinaɗe ɓe dañ duɓi caɓanɗe ke majjan ɗum am ɗaccuni yaquluna bihi jinnatun eɓe mbiya nelaɗo Allah ene mum kaaƴ bal ɗaccu kay jaahum bil haqqi nelaɗo kay hanga ka addi ko gonga wa aktharuhum ko heewe mabɓe noon karihuna lil haqqi ko ande gonga wala wittaba al haqqu wallahi oɗo qur'ana so tawi rewino ahawa'ahum belaɗe mabɓe la fasadati samawati wal ardu ma leydi ndi bonanno ma asaman o bonanno wa man fihinna eko woni asamane leydi fu ma bon bal ɗaccuni ataynahum bi dhikrihim min gaddani ɓe jamtowol mabɓe qur'ana fihi dhikruhum wa sharafuhum ene qur'ana o jamtowol mabɓe e teddugal mabɓe fam kamɓe an zikrihim ga jantowol mabɓe ngol mu'riduna keɓe ɗurnotoɓe am ɗaccuni tas'aluhum ma taw an nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam aɗa namdoɓe harjan ko wiyete jobdi ene mbiyata kofgal ma taw ko kalata ko aɗa wiyeɓe joɓe aha fa haraju rabbika jobdi joome noon khayrum ɓuuri moƴƴude e keɓe jogoro mo yogdema ko o huwa Allah noon khayrul raziqina dendagal ɓe ene garzigina Allah ɓuuri wa innaka no an Muhammadu la tad'uhum ala nodda yimɓe ɓe ila siratin mustaqimin fewde lawol poccugol wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati ɓe ganduɗa jogorani gonɗinde lakara ummital gonɗinani ɓeɗe ani sirari ga lawol ngol lanaki buna ko oniɓe walaw rahimnahum Allah wi somin jurmimama ɓe kamɓe makkanaɓe ɓe wa kasafna min kunci ma bihim ko wone dow mabɓe min durina lor heege wiyama heeɓino makkanaɓe duuɓi jeeɗiɗi ɓe keeɗi ko woni sababu rasulu sallallahu alayhi wa sallam nde o feri o ummi makka o fayi madinatu munawwara o huuɗi makkanaɓe kanko nelaɗo Allah o huuɗi makkanaɓe holko wi allahumma shdud wat ataka ala mudar joomam mboɗo ñaagima ya sattin e dow maɓɓe yaɓɓandema an Allah allahumma ij'alha alayhim sininan ka sinina yusuf mboɗo ñaagima ya waɗe makke ya waɗe maɓɓe duuɓi kokke hono duuɓi annabi yusuf fa ɓuhiɗuɓe kokka hatta akalul anza haɓe mbatti ñamde masalan ƴiƴam haɓe mbatti ñamde ɗum ɓe mbatti ñamde leeɓi geloɗi e nder duuɓi ɗi awan saha fa jaa abou soufiane ari to madinatu munawwara rasulu sallallahu alaihi wasallam wi an sadakallahu warrahima mboɗo ñamdore ma Allah mboɗo ñagori ma enɗam alasta tazamu annaka bu'ista rahmatan lil alamin elle aɗa aaƴo mbiɗa wonde Allah nelduma ko yurmede wonande tagore nde kono minen kam min jeyani yurmede nde tawde ɗi duuɓi jeeɗiɗi min dañani ko min ñaama ha
so goto ame hoynima dow asama sikkarama taw ko cuurki an kam minu kay kam on sa a wari babiraɓe ma fof e silama ɓiɓɓe kadi aɗa warde ɗumen heege nelaɗo duwi eywa masalan heege nge iwi ɓen dañi ñamde on woni fa kasafna wa kasafna ma bihim min durrin o hunci ko hemnoɓe to banggue lor la lajju Allah wi somi yurmima mabɓe mi itti ɗum la lajju mabɓe ndono fi ɗughyanihim e majjere mabɓe yamahuna ɓe ndegui Allah wi walaqad akhadnahum bil adabi wallahi min nangiriɓe heegeji famastakanu kono noon ɓe jancinenaki li rabbihim wonande joom mabɓe wama yatadarrauna ɓe lorlikinaki fewde Allah in kuntum ta'lamuna bayde odon gandi ko Allah tagi sa namne on sayaquluna lillahi mabbi ko Allah jeyi kul wiibe wadde se mbi non afala tazakkaruna ko hadi baccoro fa ta'lamuna gandon annal qadira alal khalqi kattan do tagde tagore nde e fuddade deke qadiru alal ihya ibadal mawtin hattani wurtinde caggal may kul wiibe man rabbus samawati sab'i hol jeydo asmanuji jeedidi wa rabbul arshil azimi hol jeydo al arshi mawkiki sa namne sayaquluna Allah ma be mbi ko Allah kul wiibe wadde non afala tattaquna ko hadi dento don odo rewde ko wana on kul wiibe man bi yadihi holmo wone juude mum malakutu lamu kulli shay'in kala huune ko huwa kanyum yujiru kanyum woni deno wala yujaru alayhi renataki in kuntum ta'lamuna bayde kay odon gandi sa namne sayaquluna Allah mabbi ko Allah kul wiibe fadde fa anna tusharuna holno kodorto don pirle don ga gonga ga rewde Allah goppor rewde Allah bal dattuni ataynahum bil haqqi min gaddani be gonga wa innahum kambe non lakadibuna kebe fenot mattakhadallahu alla kay jogitaaki min waladin biddo wama kana lataki ma'ahu ene wonde alla min ilahin dewetedo idan so tawi wondino alla goddo ko wana gandado la dhahaba ma yadanno kullu ilahin kala dewetedo bima khalaqa ko tagi ko wala ala ma mawnikin tono ba'dhum yoga mabbe ala ba'dina yoga subhanallahi sanade wodani alla amma yasifuna ga ko be cifoto alimil ghaibi alla woni gandudo ko wirni was shahadati kanko woni seede fata'ala towi mawni senima amma yushrikuna ke be dendinte Allah ko wana Allah kul wi be rabbum anani rabbi jomam imma turiyanni so tawi a holli kam ma yu'aduna ke be podana to bange lette rabbi jomam wadde fala taj'alni hoto wattam fil qawmi imbe adh-dhalimin be ganduda ko tonya fa o anani fa ahlika bi hilakihim mi halkira sabu halkede wa inna min ala an nuriyaka allawi anani de hollude ko ma na'iduhum ko min podani be ko Allah wi la qadiruna ko min hattal Allah wi e min katani don dum non idfa adunir billati e on jikku hiya mo ganda kanyum ahsanu burdo mojjude dunir jikku mojjo on dunira dum as-sayyi'atu golle bande so neddo wadima ko boni an wadan dum ko mojji so neddo haalema ko boni an haale mum ko mojji hoto nande hoto wi min ala ko burimi neddo kay so jaasi hoto jaas an neddo kay jaas to kay an burdum hoto wi min burani ma anda min burani mi jaas e an kay de ka jaas wadde je neddo hummeje neddo kay so jaasi hoto jaas no hoorema kay podda kay ko burde wana jaas min ala ko burdami hoto jab halde dum sebe badano ya anum yalla wayta afami don de nahanu minan a'lamu minan buri andude bima yasifuna kebe cifoto ko minan goni yobobe be ko bul wi rabbi jawmam a'udhu bika bodo moli ma min hamazati e dille as-shaytani ko soksokino ko bodo moli ma hen wa a'udhu bika bodo moli ma rabbi jawmam an yahduruni debe shaytani tawete e fiye kuji am kala ko shaytani tawete majjani hatta idha jaa ahadahumul maut ha so tawi mayde ale goto mabbe yi aljanna e do lelido galle mum yi jeygol do lelido galle mum tawde ko kefeero o yi galle makko aljanna ene wada darapoji o yi galle makko jeygol ne dulbito masalan anani de curki o wiya ay ko da paada sa gomdina la yo e galle badde darapoji joddi o e mo coyno da to wonno galle ma wana sunnu beydo jobum nan lese mum ene dara galle mum jeygol ene dara galle mum aljanna ko jesa gite ma do puttino ko dum firtata
Allah hollanmo ko galle aljanna so tawi ko sowno jeeya o rewa ndarde ha o mayra noon gite puttino walla Allah hollamo galle makko jeygol o hula o futtina gite o ndara o mayda noon ɗo woni ɗo ɗon andata ɗo leli ɗo yimɓe mbiya feere boni ɗo kanko andi ko dañi gila ɗon gila ɗon gila Azraïl tan Jibril addata aljanna galle makko aljanna e galle makko jeygol bibje mum wiyama ayi o yaa wiya ka malaɗo galle ma nana o ɗi drapeau ji ɗo woni galle ma tan o mayira noon o deeƴa mbaɗa tan o deeƴa gite puttino wayno ñamowo yimɓe ni galle o walla o holle wi ayi o bone mo jiiɗa o ɗo paaɗa oya feere boni tan o maya kadi no moƴƴa gite puttinto tan joni noon so tawi ko jeygol o fayi kala o wiya rabbi joomam irji'uni i joomam dutte kam irji'uni dutte kam la alliya beele joomi amalu salihan mi golla golle moƴƴe mi seena deweteɗo e gonga ala so wona Allah e Allah fima taraktu sabu ko goppumi gurdamam min de mi yeebima gurdamam mi boorama kala taala ɗo leliɗo joom haalda e Allah ɗum enen nana Allah jaabomima kalla ruttade innaha wiide joomam ruttam o wi kalimatun ɗum ko konngol tan huwa kanko neɗɗo maayo o qa'idu hawma haala ɗum kono fayida ala hen hankadi kay so mayde ari ruttade ala wa min wara'ihim Allah wi ene yeeso mabɓe kamɓe maayoɓe barzakhun ko wiyete heedo ngo noon wona laakara wona aduna ay so mayiɗo maayi wona laakara yahata wona e aduna woni ala ko hakkude aduna e laakara o ruttata ko aduna o yettaki laakara ɗo tan wonata ila yawmi yub'asuna ha ñalamo ɓe ummitina ɗon ɓe ummitinte on sa paya laakara fa ida nufiha fi suri Allah wi so tawi Allah ndu wuttama ñande hen fala ansaba baynahum yawma idin fala ansaba asko ala baynahum hakkude mabɓe yawma idin on ñalawma mine kaari en de jiidino aɗa wasaro mine kaari en o wi ɗum ala ñande hen so ummital waɗi min ko mbi kaari woni kom tanum kaari kom ɗum a daƴƴa ɗum faami de andi ko yimɓe ɓe dalillaji jogiti eɓe mbiya mayɗo so maayi so yiyatake tan sirani feewi mayɗo so tawi maayi hoyɗetake ala fo meɗo hoyɗude ɗum o sirani nde wonno kala mayɗo mo sirani heewi ko sokede on ko dumbeteɗo yata e malakuta yata kono kala hen malaɗo ene heewi saaha fof wode biɗo min de mi yiiɗo hanki kaari goram min de kaari min kaldiɗo goram min de mine kaari min ñamdi kaza o min de kaari mi yiiɗo hanki hokkitom kaza o e ɗen gueɗe kono so jomum sirani mo majji ala Allah hewɓe so tawi mayɗo mayi ɗon e balɗe tati ɓe keewi namdade ala jiiɗo mum o woni biɗo yi tan ɓe ganda hankkadi jomum hayso meltama hellone ɗon ɗaccirama hankadi hayso jomum meltanoma kellel ɗon ɗaccama yeehi so tawi tan ɗaccaka hewani yiyede toon tan wonata ne fiye goɓɓe Allah wi ñande hen asko ala wala tasaaluna ɓe namnodirta o wi so yimɓe ummitinima so yimɓe ummitinama yawmal qiyamati asko ala mina kaari jiidi ɗon kay ala ɗum ala go foyi hatta ko hene mum wala tasaalu ɓe namnodirta i ana wayri guesa mon ɗum ko gaade ɗon ɗum ala to faman thaqulata kala mo teddi mawazinuhu peese mum kala mo peese mum keewi moƴƴi fa ulaika ɓen homul muflihuna mbiyete malaɗ wa man khaffat mo hoy mawazinuhu peese mum kala mo peese mum keewi bonɗi on fa ulaika alladhina ɓen goni ɓen khasiru anfusahum ɓe ganduɗa ko pertuɓe koye mumen ɓen fi jahannama e jahannama khaliduna ko sasoɓe talfahu ene suma wujuhahum jeesaɓe ɓe annaru jeygol ko hum kamɓe fiha e jeygol he kaali hunde ko ɓe sumaɓe toni ay tondu downdu
larñitte ha dow hoore tondu lesndu larñite ha sawndo endi ni neɗɗo o woppirte ñiiƴe ɗe ciifino jalta o wi tondu dondu lartete sendu lartama handu heɓoya o wi tondu dow ndu itte ha yetto hakkude hoore darne tondu lesndu dulbite so yurtinama ha yetto wuddu larñite ha yetto ɗon ñiiƴe ma jalta ciifino saɗa naata e jaygol ko ni mbaɗata coofa Allah wi alam takun Allah wona e haaldude maɓɓe Allah wiye onon mbele laatanoki ayati qur'anam o tutula alaykum ene dursitteno e moɗon oɗon kulɓinire qur'ana oɗon kaalane qur'ana ko woni mum e hulɓinade kono fa kuntum biha laati ɗon e qur'ana tukazibuna oɗon pen holko woni sababu qur'anam ene jange e mon oɗon jedda qaalu kamɓe jogorɓe naatoyde jaygol ɓe jaabo Allah ɓe mbiya rabbana joomi amen minen kay galabata aleyna fooli e amen shiqwatuna malkiso amen wo kunna min laati qawman ko mimimɓe dallina majjunoɓe ga peewal joni kay rabbana joomi amen akhrijna min ha yaltin min e jeygol ngol ɗo fa in udna so min duttima e min batti ko min banno fa inna zalimuna ko minen goni tooñ ɓe mbiya Allah yaltin min jeygol min koota to aduna so min jeehi min batti ko min banno Allah minen tooñi Allah jaabata ko Allah jaaboɓe e ɗemgal malayka fodde aduna laabi ɗiɗi seɓe kaalde Allah eɓe goni e jeygol he ɓe mbiya Allah yaltin min Allah jaabata koɓe Allah jooɗo fodde gila aduna taga ƴewde aduna taga gila asaman fonta leydi feŋa forta werta baba adama telli ha darga won gandu duuɓi mum hono ɗum laabi ɗiɗi Allah deƴƴata jaaboɓe hono ɗum laabi ɗiɗi Allah deƴƴa nde fuɗɗo jaabade ɓe eɓe jeygol ɓe cippira hen won wiɓe aduna ko duuɓi ujunnaji jeeɗiɗi so tawi en koddiri aduna ko duuɓi tuggude baba adama de telli ha darga ko duuɓi ujunnaji jeeɗiɗi so en koddiri ɗum nden aduna ko nden Allah jotto ko duuɓi ujunnaji sappo e nayyi jaaboɓe won wiɓe noon ko aduna kawakibi won wiɓe ala aduna ko isna asara alfa sanatin aduna tagede ɗum ha darga ko ujunnaji sappo e ɗiɗi lawol ko ujunnaji sappo e ɗiɗi hitande ɓe adadil buruji won wiɓe ala aduna tagede aduna ha darga ko duuɓi ujunnaje temedde tati e duuɓi ujunnaje capanɗe jeegom e duuɓi joyi woni 1365 ujunnaje tati ujunnaje temedde tati hitande temedde tati e capanɗe jeegom e joyi hitande Allah deƴƴa ɗum laabi ɗiɗi jaaboɓe holko Allah wi Allah wi ihsa'u fiha koye e jeygol he goddo e maggol gabboɗe nder hoto mi nanto wala tukallimuni hoto kalde am Allah deƴƴa laabi ɗiɗi hono ɗum ɗo laabi ɗiɗi fuɗɗo jaabade jaabowol leeli kadi addani jam ngol jaabowol ngol leeli ngol addi koko ɓuri bonde taade ko nangine ɗe e maggol innahu ko woni fi kana laatinoma fariqun fedde min ibadi e jiyaɓe am yaquluna eɓe mbiyanno rabbana joomi amen amanna min gonɗini faghfir lana yaafo min warhamna yurmo min wa antana an khayrur rahimina an ɓuri wawde moƴƴude e yurmotoɓe fof Allah wi ɓen ɗon jiyaɓam ɓe fattakhattumuhum jogiti ɗon ɓe sukhriyan keɓe jalkitorgal oɗon jalkitaɓe ko wayno Bilali en Suhaybu en Ammaru en Salman en Khababu en ɓeɗo jiyaɓe Allah onon hefereɓe oɗon bonnanno inɗe mabɓe ala fof ko on mbiyani mbiyen koɓe hiitaɓe mbiyen koɓe wasɓe mbiyen ko ni ɓe mbayi ni ɓe mbayi ni ɓe mbayi ko kontum hatta ansawkum haɓe jejjitini on zikri jangto wolam ndewɗon tan sohlirde jalkidde ɓe ha jejjiɗon haalajam ɗi
wa kuntum minhum laati don mabbe tadhakuna odon jala odon jalkita Allah wi inni no min jazaytuhumul yawma hande non mi yobi be neemaaji nyiddi bima sabaru sabu ko be muni e jalkitgol mon innahum beedo humul faizuna be mbiyete malak qala Allah wi e demgal malaika o Allah wi be kam labistum fil ardi no foti ko gondon e leydi he Allah wi be demgal malaika namdobe kambe nabbe jeygol Allah wi be no foti ko gondon e aduna no foti ko leli don adada sinina anani limore duubi qalu be mbi labithna yawman minen kay min nyibe aduna ko nyalawma goto aw ba'da yawmin walla yoga e nyalawmata anani fas'alil adina namdo non aywa masalan Allah wiye fas'alil adina namdo malaikaaji di ganduda ko limtoji golle tagore de kala Allah wiye be demgal malaika o aywa masalan bi'etedo maliko Allah wiye be in labistum on nyibane aduna illa qalilan so wana seda law annakum satawi on latinoma kay kuntum odon lati law annakum sanna onon kuntum on latinoma ta'lamuna odon di fodde ko jogon don wondi do e jeygol ko mo on gandu ko seeda gondon e aljanna seeda gondon aduna afa hasibutum Allah wi mbele on cikkat annama khalaqnakum ko min tagiri on abatan min tagiri on tan ko fijindaade dum cikkoton min tagiraade on fijindaade de cikkoto wa annakum wonde onon ilayna fewde amen la turja'una on gona ruttote walla la tarji'una on ruttota dum cikkoton ha Allah wi ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun fata'ala Allah tisenima Allah to wi mawni al maliku lam al haqu tabid la ilaha kando rewede e gonga ala illa huwa sawana kanko rabbul arshi kanko je al arsi al karim tibbiki anani wa man yadu ma Allah kalama noddi wondude Allah ilahan dewetedo akhara goddo kalama rewi Allah goddo ko wana Allah gandado fala burhana lahu bihi o dalil ala nadu fa inna ma hisabuhu an jabdi makko inda rabbih woni ko jom makko innahu Allah non la innahu ko woni fi la yuflihul kafiruna kafirbe malataki wa qul bi rabbi jomam yaghfir ya fa warham yurmujub jafada dumen wa antana an Allah khayrur rahimina dendangal be en jurmo Allah buri wawde yurmade suratul nur simore de ko nonde wiete madina de jippi aaje ko capande jeegom e nayi o wi summiyat bidhalika de innirama nur hol ko woni sababu de zikrin nuri fiha sabu annore ma haale e der simore he o fi hadhihi suratu ene de do simore zikru ahkamil afafi mane jangtana en nyaawoje curagol debbo no foti surorade fof maw haalane e deftere he wo sitri no debbo o foti surorade e no foti surorade andi surade e surade jiida surade ko deej surade ko bornade comci dum wete surade fofo maw haaldum e der deftere he wa ghayriha min al ahkam ad-diniyyah al-mufassalati e diineji di ganda ko penninaji wadi dalika ko sabu dum don kataba Umar radiyallahu anhu ila al-Kufah an Umar sidna Umar o windi Kufa nabe o wi allimu nisaakum suratan nur o wi jangine rewbe modon simore wetede nur de wonno debbo sa jangini dum simore de tan an kanti diine makko fu andal o andanno rewrata Allah o andanno surorto o andanno surorto o andat anani de no laabirta fofo nane der simore he dum woni sina Umar wi debbo yo jangine de do simore yumma Aisha radiyallahu anha jom suudu nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam regu yumma Aisha o wi la tanziru nisaa fil ghuraf hoto ngabbine rewbe e kubeje towbe yumma Aisha wi non o wi hoto ngabbin debbo ma do toowi sabe ngabbi do toowi woda ka be mbade modon kaabon taw ko onon puddi hoto ngabbine be do toowi en puddima yiide dum kam sa itti jom suruma anawi dum Amerique sa nawliri mama ceera force te ko Allah ma yares sa salima sogma ala mbawla hen sa nawi jom suruma farayse an jibini biddo kabon hefta bibbe ma jobdi ma watta heptude yettin ma galle ko an ittuno dum e nyaande an ittuno dum e cufal an ittuno e bone fof jolluda dum e avion nawda dum to murtinda dum rukki nganma
bambuɗa ganna e keeci ko debbo waɗata noon ko winoma ko a waɗi ɗum an jolni ɓeɓe toowi sabu wino koɗo jolne ɗeɓe toowi a jolni avion ka ala ko ɗum towde ma to an jolni debbo ma e avion nawɗa Paris nawɗa Amérique sa dilli fiima sa dilli sogma ala ko mbawɗa wala tuallimuhunna alkitabata hoto jangineɓe bindol debbo jangintake bindol moƴƴani waɗaka barke koɓe jolni joni ko yo rewɓe nanne école e ɗum debbo so janggani école a ko janggata a a semti debbo kadi jogui ko janggi goɗɗum ko wona école i ɓuurano janggitake janggimo ɓuurano anda diine makko ko waɗata école ko dañata toon so wona bone so wona ha bone naata e makko toon ala ko dañata toon hoto janguineɓe bindol so debbo so tawi wawi bindol so debbo gorko say waɗi message portable janggano hoore mum anda ko firti firta so say windi ɗum lettere nawata hay nokku jangga tan seeka duppo gorko ne anda debbo janguintake bindol waɗete ko huyɓere debbo janguinte ko cufal o wi wa allimuhunna suratan nuri wal ghazla jangineɓe ndeɗo simore jangineɓe mottugol o wi ɓe janggina mottugol ko motti o wi ko mottugol o wi jangineɓe cufal jangineɓe no unirte e no ñiiri defirte no sokkirte no unirte yeɓe janggina ɗum nafaɓe ɓe janggine cufal woto ɓe janggine siisuji woto jooɗe heen de ɓe murtat ay ko wino heɗen mbarko en mbaɗi en jiiti seɓe jangginaɓe pinat seɓe pinino mbatta ko boɗi ni ƴeew debbo jontaɗo jannguɗo ha heeɓi licence walla bac walla message ɗo meme maîtrise walla ɗum ɗo walla BFEM on joni so tawi gorko say dañi mum haaju wona wiyata ko numéro ma 577 haala so haali ha gayni gorko waɗe portable muɗum so dañi makko haaju no waɗata so tawi andi so téléphone bamma ko nanan no sona yo ko holnoɗo kadi waɗa message kam wat sona sa so yettima tan o waɗani o yaltina message o jangga o anda ko kaari noddimi yomin kawru comité rural walla yom taw ɗum forage iwana ko pinal nde ɗum jolani nde ɗum ala fof adde mo pinal walla so joom suudu ma woni ministère an ka soldat walla an ka monsieur tan walla ka député dawa bureau arta wiya hande komin nelaɓe mission olondo aɗa susidore a suusa a suusiɗo jodata koye worɓe janan a suusi a suusa pinal de addi ɗum moƴƴani yumma so kay ko debbo sinno gorko haalno wiye won jingande worɓe kono ko debbo haali ɗum debbo kalɗo kadi ko pinɗo wona debbo ɗayɗo ko debbo pinɗo haali ɗum yumma Aissa joom suudu nelaɗo Allah on haali ɗum omo huñi ujunnaji ɗiɗi hadis e tebedde ɗiɗi omo huñi ɗum nelaɗo Allah kadi wi khuzu nisfa dina ko min hadir umayra ngel ɗo dewel ngel nangue feccere dina mon ngel ɗo caysiyagal ngal ɓe mbi eɓe gitta ngal kanko haali hadis o caysiyagal ngal ɓe mbi eɓe gitta ngal koɓe mbi kamɓe caysiyagal ngal ɓe kaalata joni yo rewɓe hoto natta yo natta waɗe ɗum de kanko haali ɗum so moƴƴani pour koma haala ko seerenɓe caysiyeɓe gomɗiniɓe seerenɓe huuɗaɓe gomɗiniɓe ceerno woni huuɗa noon ceerno hulani Allah huuɗe jangde kay ittata jikku ala sa woni kuuɗa ka kuuɗa tan haysa jangi moƴƴo kay ko moƴƴo tan kay min ɗuga ittata jikku on paami de paami janggin debbo bindo moƴƴani sa jibini ɓiɗɗo debbo janginmo ɓuurano so wawi janginamo surtout nuuri o yaha lawol makko wandano rewta Allah janginamo lahdari fokkita hoto ɓurɗon ni bismillahi rrahmani rrahimi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah haadihi nde ɗo simore suratun ko simore anzalnaha min jippini ɗum
wa faradnaha min parli e nder mayre wa anzalna fiha min jippini e nder mayre ayatin ayaje bayyinatin ɗe ganduɗa ko peññinɗe dalillaji gotin paago hattan Allah ɗum noon ko la'allakum bele jo onon tazakkaruna oɗon mbacco Allah wi azaniyatu debbo jinowo wazzani e gorko jinowo so ɓe nangama seedeji darima fajlidu piye kulla wahidin kala goto minhuma e maɓɓe piye mi'ata jaldatin temedere ɓoggol so gorko nangama ne jini debbo nangama ne jini yo fiye temedere ɓoggol so tawi ko korɗo yo fiye capanɗe joyi sorisi e sore sambo fof Allah wi wala ta'khudhukum bihima oto nangu on sabu mabɓe ra'fatun anani de yurmede fi dinillahi e diine Allah oto goppire diine Allah o yurmade be ala fal wajibul ghadabu lillahi waddi ko tikkirde sabu Allah wastifa ul hududi anani de e humnude hiddeji iktidan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sabu nyemtinde nelaado Allah sabu nelaado wi law sarakat Fadimatu bintu Muhammad oɗo debbo so tawi wujji lagadatu yadaha mami tajjungo makko nelaado biɗo noon o noon ko on nyemtinten basa yurmade joom in kuntum tu'minuna billahi ɓayde oɗon gonɗini Allah wal yawmil akhir oɗon gonɗini ñalawma cakkatiɗo wal yasahada azabahuma yo tawe seɓe piye da'ifatun dental minal mu'minina e julɓe wiyama ko tato wiyama ala ko nayo yo tawe Allah wi azzani debbo gorko jinowo noon la yankihu resata illa zaniyatan so wana debbo jinowo gorko jinowo resata so wana debbo jinowo ɗum tan Allah heewi wadde kala nde Allah wurti gorko e jina debbo makko ne heewi wonde jinowo paama ɗum bimi la yankihu illa zaniyatan so tawi tan ka jinowo ndesata tan ko jinowo a wawa wadde feere sa ma woni jinowo o wi ko nelaɗo Allah wi ko zina daynun jina ko ñamade walaw min hiiɗani daarihi hay so koye nder ɓale galle makko omo suddi toon debbo o omo uddi baafal omo soki ma wat taw ɗomo toon fijay makko o tampina hoorema ɗimi la yankihu illa zaniyatan o resata so wona jinowo aw mushrikatan walla kefer wazaniyatu debbo mo Allah wurti e jina o wanne la yankihu ha resata ɗum illa zanin so wana gorko jogorowo jinoyde ay gorko mo Allah ñaabi ko jinowo on ɗon resata debbo jinowo aw mushrikun walla kefero o hurrima zalika ene harmina noon gorko jinowo resde debbo jinowo o hurrima zalika ene harmina nikahu zani alal mu'minina resde jinowo ene harmina alal mu'minina julɓe ene harmina e mon resde jinoɓe sa andi o ko jinowo a resata ɗum ne harmi o wi ko waɗi aya o jippade lamma hamma fuqara'ul muhajirina miskineɓe Allah pernoɓe Makka ngari Madina ɓe jiɗi resde an yatazawwaju baghayal mushrikina o hunna musiratun li yunfiqna alayhim ande ɓe ngari masalan Madinatul Munawwara kamɓe sahabaɓe keɓe wasde ɓe tawi ɗon rewɓe saasiyeɓe ne luyi cuuɗi mumen ene jogui kalita heewi kamɓe julɓe ɓe jiɗi resde ɗumen Allah wi aha goppe ɓe mbaɗa ko barke goppe والذين يرمون المحصنات بين ورب بين بدو جنا المحصنات رewbe suribe debbo curido wete muhsanat debbo mo meeda yede ne wadi ko boni a meeda nanir dum ko boni biida yi o mo jina adani problème summa lam ya'tu so tawi be gaddani hurrima zalika alal mu'minina ene harmina e julɗo resde masalan anani de jinowo kadda ani fi nasabi wa ta'arrud lit tahammi wa tashabbuh bil fusaq fal wajibu tazawwuju bil afifati o waddi neddo sen resa yo res debbo curido desata ko curido resata say anani sabu
وي لما في الحديث تخيروا لنطفكم نلار الله وي تشبانا دي توبbe mon fa innal urqa dasasun sabu dedol ko dadol o wi kanyum ko suudi dadol ko suudi sada resa wana ay ko natti joni ko kadi aduna joni o biye gorko yahan der wuro tan arta wiya mina kaari min kaldi min nandiri mbudi humande dum wana dum wonno adan ko jinnaabe ma cubantoma to ndesata dum woni ndesa ko moji kono hande a haaldade debbo tan kawdon tan ko musique e wa jewtu don tan ha jiida dum e wa jiida dum lawol ene liisi ene waddi rasta mum ne hay bedda kaaldon tan nandiron e wa jaha kalna bamma anda ko woni mum anda ko woni kawra e dox kawra ko Allah bonni hen say nelaado wi cubana de tobbe mon o ndesa ton accu ha jinnaado ba subana ma so subana ma yentu hen baati ala sa wi adu subana hoore ma ka keccaado won ko anda won ko be gaddi kam yaabe joni be kumana dumen adanta do humande ben e yidde ko kumanta ko ala adanta be humande dumen tan ko hade badde ko burum bonde sa humanani jomum e bay wadde fide tan kuma kono wana jam kam والذين يرمون بين بدو المحسنات رewbe suribe beddo dumen jina summa lam yatu so tawi be gaddani bi arba'ati shuhada be gaddani seedeji nay bonde masalan be ji ben don enen jina so neddo ari wi karin jina kono addani hen seedeji nay Allah wi fajili duhum piyebe samanina jaldatan fodde capande jeetati boggol so tawi debbo korko wi min de mi kariyel pijja Allah wi piyeebe capande jeete bogol biido non o so wana non o adda seedeji nayi nundudi seedeji nayi nundudi to ko worbe tawa kadi ko rimbe tawa kadi ko hellifaabe tawa kadi be penata hitaade ko buri laabi didi tawa kadi kambe fo be jiko lawol gotol ko den sariya wi yo piye yo debbo o piye walla ware kono non ngara tan jiya debbo tan yalta e suudu biya kaade kay mi yidum yalta ko jinow sa haali dum peeda capande jeeta bo gonna nyabon beda ka de hay sa yiri yitere ma de hay sa yide abiya ka haal me ala kay tumti jiya debbo yalta suudu tan kaari yalla suuren kaari kay jibin yalta do yalla suuren kay tan daña bone Cheikh Tidiane bi ko ndewda Allah dubi tember boni sa haali dum sa tuumi neddo bonande ko ndewnoda Allah dubi temdere boni ni a wura dubi temde nga go zero jaltata daña bon bila ya deju Allah ko deju deje gasi wala taqbalu lahum horanjabane be sahada son seedan fagal e kala hunde ha cey o ulaika be do humul fasiquna be mbi te fasiqebe illa alladhina tabu sawana be ruttibe min ba'di zalika chagal dum wa aslahu mujini golle mumen fa inna allaha allakam ghafurun ko jafatodo be rahimun jurmotodo be so tawi kam anim siti atubani Allah ene jabanma walladhina yarmuna azwajahum so tawi ko ben worbe be ene beddo worbe mumen rewbe mumen cina mbiya jom suuduma ayini jina ngarda biida min de mi karel ni jina jom suuduma biida yidum ni jina te walam yakul lahum shuhada'u alana be seedam faagal e ko bibe jiko illa anfusuhum so wana kambe ta o yi kay ko gonga yi debbo ko jina kay ko gonga kono ala set kanko tan yi ko ala set Allah wi fasahadatu seedan faagal ahadihim goote mabbe arba'u shahadatin billahi ko seedan faaguji nay wonande Allah innahu wonde ko haali ko kanko lamina sadiqina koy gomdube o jeya o seenan Allah laabi nay o wi ashhadu billahi innaha ra'aytuha tazni o yimi senni Allah kanko gorko o desdo debbode o yimi senni Allah mi yi o mo jina mi senni Allah mi yi o mo jina mi senni Allah mi yi o mo jina hatima labi nay kasi ya lawol mako wal khamisatu lawol jebiyongol
o wiya an ko woni fi la'anatallahi alayhi yo kuddi Allah wane makko kanko gorko o in kana so tawi o laatima ko haali ko so laatima min alkadibina koye fenɓe o jeeya so tawi ko haali ko fenani yo kuddi Allah wane makko on saha wayadara o duña an ha ga debbo o al azaba ko wiya lepte ɗe o totta debbo o kañum huuɗo ɗum ko soɓe jeehi to gaadi so wi debbo o jini debbo o yeddi ɓe jahat to gaadi soɓe jeehi to gaadi seeɗa tan o fiye tan ko ni kanko gorko haalira ni so haalani ko piyete kono so tawi o haali debbo wi eyi jaɓi ɓe gasi kuɗota debbo one anta shahada kañum ne senna arba'a shahadatin billahi seedan faaguji nayi to Allah innahu wonde kanko gorko o la minal kadibina koye fenɓe o jeeya ko wi o yi o debbo ne jina ko debbo yo o feni wal khamisatu joyɓiyol ngol anna ghadaballahi anna ko woni fi ghadaballahi alayha tikkere Allah yo won e makko in kana minas sadiqina so tawi gorko o koye gonɗuɓe jeeya e ɗum walawla fadlullahi alaykum sannatan wana ɓural Allah e dow moɗon wa rahmatu e yurmumum wa Allah wi suuri on ɗum wa anna allaha wonde Allah tawwabun ko jaɓowo tuubu buya hakimun ñeññuɗo Allah wi ma o feññinantuno on ɗum wana ɗone ɗon wana kono Allah ko joom jurum innal ladina ja'u bilifki so tawi ko ɓen adduɓe fenade ɓurde bonde e penale holnden fenade takkude joom suudu nelaɗo Allah jina usbatun dental min ko be mon Allah wi la tahsabuhu onon julɓe ɓe hoto cikke sarrallakum ko worode wonande on bal ɓaccu kay huwa ɗum kay khayrul lakum ko ɓuri moƴƴude wonande on oɗon joɓe ɗum so Allah jaɓi ma Allah feññinan en kisgol debbo mo ɓe tooñi o ma Allah feññinan en ɗum nane takkuɓe yumma Aisha bonande Allah wi onon julɓe ko cikke ɗum ko bonande ala ɗum ko khayrul lakum sabu li kulli imri'in ene wodani kala neɗɗanke minhum e mabɓe maktasa ko anani e takkuɓe jinaɓe maktasaba ko faggiti min al ismi bakkar walladhi on non tawalla kibrahu mo ganda ene rumkiti mawnikinare muɗum minhum e mabɓe anani do ko en Abdullah ibn Ubay on kam ko mawnikiniɗo salima qirrade gonga lahu azabun azimun Allah wi oɗo kay ene woda ɗum lette mawɗe lawla id sami'tumuhu ko haɗi tumane yimɓe nanɗon ɗum de onon julɓe ɓe nde nanɗon wonde oɗo ɓe takki yumma Aisha de zannal mu'minuna julɓe worɓe ɓe jikka wal mu'minatu julɓe rewɓe ɓe jikka bi anfusihim nder mumen jikka khayran moƴƴere so julɗo fawama ko boni an julɗo ko hanma yeddude so woodi garɗo ene takka julɗo bonande an julɗo poɗɗa wiide ala o watta ɗum wona kay aɗa ɓeydo a jasta askil o kayne wawi wadde ko ɓuri ɗum ala koy ɓento ɗum Allah wi wa qalu ɓe mbiya kamɓe julɓe ɓe mbiya hada ifkul mubinun ɗum ko fenade feñde lawla ja'u ko haɗi dental biingal jiingal ko haɗi ɓe gadda alayhi e ko ɓe kaali ko bi arba'ati shuhada e seedeji nayi ɗi ene ceeɗo ko haɗi ɓe gadda seedeji waɗa mbi ɓe jiimu jina yeɓe gadda seedeji Allah wi fa in lam ya'tu bi shuhada'i se ɓe gaddani seedeji fa ulaika ɓen ɗon indallahi to ñawore Allah humul kadibuna ɓe goni fen walawla fadlullahi sanno san wana ɓural Allah aleykum e mon wa rahmatuhu e yurmede mum fi dunya aduna wal akhirah ila akhirah la massakum o mimirtuno on fima afadatum e ko mbaji ɗon e ko mbaji ɗon e dow mum ko fima afadatum fihi ko mbaji ɗon e mum ko azabun lati azimun mawɗo to l'akhirah idh talaqawnahu tumane teppo dirɗon ɗum bi alsinati kuma e ɗemɗe mon ɓene kalana totta ɓe ɓene kalana totta ɓe wa taquluna oɗon kala bi afwahikum e kunude mon ma laysa lakum bihi ilmun ko ganduɗa alanamon e muɗum gandal wa tahsabunahu oɗon cikka ɗum ɗon hayyinan ene newi bakkar ala tewo huwa ɗum ɗon indallahi to Allah to azimun ne mawni bakkar walawla iz sami'tumuhu ko haɗine nanɗon ɗum de eɓe kala qultum biyon ma yakunu lana minen kay ha
hananani min an natakallama bi hada de min kalata kaɗo haala subhanaka senade wodanima hada ɗum kay buhtanun ko fenade azimun mawni ya'idukumullahu allah ene wajoro on ene haɗa on an ta'udune duttoɗon li mislihi yeru ɗum ɗo abadan ha cey in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini allah wa yubayyinu llahu lakum allah ene feññinana on al ayati dalillaji gotin paago hattan mum ene haɗa on ene yamira on wallahu allah noon alimun kanko woni ganduɗo ko yamirta on hakimun ñeññuɗo e golle inna alladina so tawi ko ɓen yuhibbuna ɓe ganduɗa ene jiɗa anta shi'ade saktoto alfahishatu bonande e ɗemɗe yitago yo bonande nde sakto filledina e ɓen amanu gonɗinɓe allah e gan kamɓe huɗaɓe eɓe jiɗi bonande yo sakto e julɓe allah wi ɓen kay lahum ne woode men azabu lefte alimum musde fi duniya e aduna so ɓe nanggama e aduna yeɓe piis capanɗe jeetati ɓoggol wal akhira lahara so ɓe mayi ɓe naata jeygol wallahu allah noon ya'lamune andi ɗum wona gonga wa antum onon haaloɓe ɓe noon la ta'lamuna on ganda ɗum walawla fadlullahi aleykum sanna son wona ɓural allah e mon onon yimɓe ɓe onon haaloɓe bonandeji ɓe wa rahmatuhu sanna son wona yurmede allah e mon onon haaloɓe bonandeji ɓe wa anna allaha wonde allah kadi raufun ko cattuɗo rahimu yurmede sanna son wona ɗum la ajalakum bil uqubati ma o yaccinanno e moɗon lette kono noon allah ko jurmotoɗo sadaqallahu al-azim fatiha salat al-fatihi Allah wi la ayatin ko dalil